musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere min calmini on min juurima on min duwima on enen kala en denti en duwima nde jomiraɗo ɓeydanten jaam e cellal e kisal e yaajede alhamdulillah en jetti Allah subhanahu wa taala eɗen jooɗi ɗo henna to wiyete caskon jeeya koye commune mo Darel Barka ene jeeya kadi en jillu meɗen arde en to wuuro Ali Guelel gam nottade en noddandu musidɗo men ceerno Boubacara Gaye taw kadi ko noddandu jaam e kisal heblo sukaɓe Afrique kono ne kadi wondi e ñalɗi pinal mbaɗaɗi ɗo henna woɗi ɗi darɗon ɗiɗo dumunnaji kala e nder yewtere suudu meɗen to Walfadjiri kono ne kadi en jetti en jaari dendagal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kala kono kadi en dutti teddungal e duwaw e moƴƴere kala wonande dendagal bandiraɓe wuuro Ali Guelel naɓe kala ɗo ɓe jalti lase worɓe e rewɓe ɓene konga ɓene gama ɓene jabɓo ɓene jima wona hunde wemde eɗen gandi ko teddungal ɓe giwi oga banggue maayo to wiyete rew worgo ɓe jaɓani rewo rewankoɓe jaɓɓima worgankoɓe nonne kadi e kala saaha worgonaɓe ne jaɓɓo rewonaɓe nde tawno ko maayo ɓiili kono ko fulɓe ke wiide ko maayo wona keerol ɗum jeeyi sababu noon ko endam ko jiidigal maayi ngo wuuro wona o to banggue e Muritani ngoye wuuro heeda oga banggue e Sénégal kamɓe jiidi yumma e baaba oye hoɗoto oye hoɗa ga oye rese to oye resa ga hen fof wonta endam mo jiiɗa kala wima mboɗo jogui to koyngal mboɗo jogui endam yehino ha laati e dumunnaji jawtuɗi en jii jiiduɓe yumma e baaba ɗiɗo oye liggi e laamu leydi Sénégal oye liggi e laamu leydi Muritani ndeke firti noon leydi ndi ko ndi wotiri ko endam ko ɗon pawɗen fiɗendu men ko fate banggue ndeɗo yewtere nde innirɗen jokkere endam hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi noon ndu wontoɗen jetten docteur Abdourahmani Ka jeyɗo sababu jonde men jeyɗo sababu jillu men ha laati jeeyi sababu kadi yaade men to Walfadjiri nde tawne eɗen gandi so tawi pular haalama toon koye ballal makko gadiɗo kadi haali toon pular ko enen ndeɗo yewtere noon ko yewtere rendade ma on jii hen jeese kewɗe no fewi musidɗo men ceerno Boubacara Gaye min dokkuma konngol calmina bandiraɓe haade men arde e yewtere men jokkere endam to banggam nanoga henna ene ga henna bani men debbo tedduɗo o woni sohna Asmaw Ba mo nana toon tigui rigui ma on jiiɗo hen Samba Samba Pamen ma on jiiɗo hen Amadou Moussa anen ko noonne kadi Abdoullahi Salli Diallo en ma on jiiɗo hen Hamme Salen e dendagal yaadiɓe kala alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala nabil karim bandiraɓe to gonɗon en gonirɗon kala mi calmini on min juurima min ñaaguima on duwaw banggue amen ga minen kadi min neldi duwaw e ceerno Abdoulaye Sarr Allah jarama no mbiɗa ni min calmini kala mana gonɗo e nder alamo kala jiyowo amen ha mo yiyani amen nanowo amen foof e banggue ayawo ngo walla banggue télévision e Walfa TV min calmini min juurima min ñaaguima duwaw assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh caggal yettude Allah mi julde nulaɗo makko Mouhamadou ya Rasulullahi gonta amnata e on calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Walfa TV walla ni émission meɗen noddirteɗo suudu men SOS en jetti mo ganduɗa kañum jeeyi sababu godal émission o woni Abdourahmani Ka dinga jelka kono noon tawi tigui koye junggo ma an Abdoulaye Sarr rewi an yuɓɓinta nden yewtere min mbima bisimilla ma ummade ma Sénégal gara kawren ɗo tawi ko min murtaninaɓe amin mbiruma oɗon banggue bisimilla moon onon ummiɓe toon gaari ɗo wene ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɗo Abdoulaye Sarr haade hay hunde min calminima ma walla ni mi salminima juurimama e ñaganadema Allah kadi moƴƴere ko gonɗa e dow ko yo Allah nawa ɗum yesso yo Allah ɓeydi kadi sababu ha nde ɗo yewtere wawi wonde docteur Abdourahmani Ka so en jumani ɓuurandiren Gadiel Ka e Walf TV e yewtere men suudu men arden ɗo hande e caskon hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie mbiɗani maayo wona keerol
en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe nde ɗo yewtere nde ganduɗa aduna Allah kala hande ina watti hen hakkille saabu hay hunde en dañani ko ɓuuri fina tawa men fuuta ko mbawi genni ɓuuri gowa ndemani fo jigandi ɗum noon ko salmindema e juuradema e ñaganadema Allah moƴƴere e dendagal équipement mo garduɗa gam tawtorede jaldi pinal wuuri alguelel salminama juurama émission oɗo walla nde ɗo yewtere innirɗa jokere endam ko adi foof kam jokere endam enen foof tawde ken julɓe eɗen gandi Allah subhanahu wa taala ko hunde nde ganduɗa nde wasi yimɓe e ɗemgal annabi sallllahu alayhi wa sallam eywa artude ga tan no mbiɗa ni jokere endam Sénégal Mauritanie yimɓe ɓe ne kala ni ne mbiya maayo wona keerol hakkude Sénégal e Mauritanie kadi ɗum ko hunde nde ganduɗa ɓoyde sa haalanam asli mabɓe gila e Mauritanie walla Sénégal gila e indépendance uji mabɓe ha yettiɗo ɓe bannuno koye mabɓe koɓe gotum jokere endam addi ha ganduɗa fondation Mauritanie Sénégal ko wona joni kono en garta ha ɗo tan joni minen kam no pular wiyata ni kala ɗo timɗa ko ɗon mbawata haalde e oɗo diwan mo ganduɗa commune Daril Barka noon ha yetti mana guri cawdiɗe ɗe foof Sinthiane Jama Alwali en Lobbude en Munduwa en Diaw en Gourdiane en Mboye en mana Korkaƴe en mana Diaw Worga Diaw Rew nokkuji ɗi foof ko nokkuji ganduɗa machallah kala ɗo ganduɗa ɓe goni ɓe ganen toon a haali ɗo konngol kadi e hollide yimɓeɓe kala nde wuuro woni Mauritanie wuuro ne wona Sénégal ɗo ɗo gonɗen ɗo timɗen ke fongo maayo leydi Mauritanie kono e caméra ji ɗi so kuccite yimɓeɓe ƴeewi hen ne jii maayo ngo maayo wiyetego wongo keerol hakkude Sénégal e Mauritanie aɗa yiya hen Sénégal aɗa yiya hen Mauritanie alhamdulillahi rabbil alamin ɓiɗɗo wona Mauritanie naji yummo wona Sénégal naji gorko wona Mauritanie naji debbo wona Sénégal naji wadde ɓeɗo so mbayini tan ene wayno ko galle goto woni ɗo kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa jii hanki ɗo wuuro ngo Allah holli en hen ko heewi enen jeeyaɓe ɗo ɓe e onon arɓe ɗo ɓe foof on jii jokkere enɗam wonde ɗo hanki machallah kala ko ummi Sénégal a wawa andude kala ko ummi Mauritanie a wawa andude mbiyata tan foof ko wuuro Ali Guelel walla commune Daril Barka kadi ko noon woni mahiri kadi jokkere enɗam ko hunde nde ganduɗa so tawi ɗum ƴiwi hakkude yimɓe tan e yurmede Allah eggat ɗon saabu jokkere enɗam ko enɗam ko hunde mawde nde ganduɗa e nelaɗo wi Allah subhanahu wa taala ne haaliri ɗum ni walla ne wasiri ɗum ni yo yimɓeɓe jokkata enɗam o wi enɗam kadi sakka koye less danki al arsi Allah subhanahu wa taala ko ɗon enɗam sakki saabu enɗam ne taga ha gasni nde mana yidde jippiyade nde won wasi ne jogui yidde ñagade ɗum hoto jippade sababu dalil muɗum wiide kañum de wasi rokka kala taƴƴa enɗam Allah subhanahu wa taala wi taƴa jokkorgal hakkude mum e muɗum e woni wiyoɓe kala taƴƴa enɗam Allah taƴa balɗe ma ko pular ne yaaji kono noon sa taƴima to Allah tan wasema wurde ɓuuri moƴƴude saabu neɗɗo kala ko wuure gurdam muɗum ene yiiɗi jokkade Allah sa taƴima Allah ne wayno balɗe ma taƴi hankkadi gurdam ma firtani haydara ne wayno tan hankkadi gonɗa tan kay yaade ɗum waɗi pular wi tan kala taƴƴa enɗam Allah taƴa hakkude kala jokkude enɗam kala Allah jokka balɗe ma wadde so tawi woni a ɓeydima jokkade Allah tan ɓeyda dañde mana annore ɓeyda dañde moƴƴere e machallah soko Allah seydi sar jokkere enɗam kam enen mbawi wiide guila gurdam walla guila ta asma ano mana tiime leydi ndi tagore nde taga faade ñalawma hande haɗa adduno gasat hay goto wawa wiide ne haala sifaji muɗum no potiri ɗum mana sa yiiɗi wi andude tan mana sifaji mum mbayi kono geecci a haalata a ƴewat hen tan ko mbawɗa ƴettude hen ƴetta ko heddi ko goppa jokkere enɗam woni gurdam jokkere enɗam kañum woni aduna jokkere enɗam kañum woni mana yurmede Allah saabu ɗum noon ni wiya ko yurmede Allah jokkere enɗam ko yurmede mais ɗeɗo guri cawdiɗe ɗo foof ayi ɗum ɗo ko Sénégal woni ɗo minen emin jogui ɗo paale taw ko e banggue goni ɓe to jogui paale taw o ga banggue goni minen ɗo galle amen nene nde huɓere nde coynoɗa ɗo hoɗɓe ɗon ɓe e almami juma oɗo julmo gonduɗen joni e jiidi yummugore baba ko galle mabɓe woni ɗon nde huɓere ranere ndeɗan ko denɗiraɓe meɗen goni ɗon nde huɓere ranere ko denɗiraɓe men goni ɗon wadde firti ko galle goto kamɓene kadi eɓe jogui ɗo galle alhamdulillah kadi aduna fof ne andi ɗum wona hunde wirnide donc noon minen diwan o kam amin jettaɓe no fewi jokkodiral mabɓe enɗam
e kala ko goto e mabɓe dañi ko goɗɗo dañi ɗum e ɗum kamɓe ɓe teski ɗumen ha yesso inchallahu rabbi ɗum tel sohna Raky hakkunde Sénégal e Mauritanie maayo nani kono ngo wona keerol holko mbawɗa addande min e ɗam ɗo endam e ɗam ɗo jiidigal e renduɓe pine sabu a yiiɗe hirde wande arɓe ɓe foof a wawa sernude o ko Mauritanie o ko Sénégal holko mbawɗa addande min hen ko ɓuuri lawde a jarama Seydi Sarr ɗum ɗo ne hollita tan wonde ko enen jiidi yumma enen jiidi baaba ko adi fof ni gila ni e onon nde garɗon ɗo tawɗon min ɗo henene eɗen mbawno rendude gollal garon basen waade no mbaduɗen ni kono noon ɗum ɗo hollirata wonde ko Mauritanie e Sénégal maayo yonani keerol ko enen jiidi yumma e baaba enen ndendi ko ndenduɗen ko fof ɗum noon wadde ko yettere Allah ko alay sago kadi yimɓeɓe ndena ɗum alay sago eɗen gandi hayso ko galle so mahama alay sago waɗe damal ɗo rewra wadde enenne so tawi laamuji gari ha pecci leyɗele ɗe waɗama alay sago waɗe damal ɗo natire ndenen ɗen dame kono noon ganden ko enen jiidi yumma enen jiidi baaba ala foof ko wawi feccude meɗen eɗen gandi gila dande maayo fof no fotiri sen jeehi to banggue Mauritanie e Sénégal kala guure tolnodirɗe sa ƴeewi a tawat ko kamɓe jiidi yumma e baaba a tawat ga neɗɗo ne woni jinnaɗo mum ne woni ga ɓiɗɗo ne woni to walla jiiduɓe yumma e baaba o ene woni rewo o ene woni worgo wadde ɗum ɗo foof hollita ko enen jiidi yumma e baaba kono ɗum ɗo kadi ene hollira wonde eɗen nangodiri eɗen gandi kay ko maayo ngo waɗama ɗon ko alay sago en peccima ɓe goni to goni ga kono ha hande eɗen ndeni hurum gonɗo ɗon o eɗen ndeni enɗam gonɗam ɗon ɗam nde wonno ko enen jiidi yumma enen jiidi baaba no mbirum guiɗo goo bisimillahi ni so woni mi faami namdal ma enen jiidi yumma enen jiidi baaba kono mbiruɗa ni ko debbo yencinta foof sabu sa yii ɓe jiidama Sénégal ɓe jiidama Mauritanie ko debbo holko mbawɗa artande men ko fate banggue jokkodiral hakkude rewɓe ɗeɗo henna leyɗele kadi ha ɓuura wawde ñootade ha tendi to banggue dewle eyyi nde wonno mataw jiidi tan walla ɓuuri jiidude ko resodirɓe walla ɓe enɗam woni hakkude men ɗum noon nde gandi ko dewgal wonata ɗon ɓesgu ara ɗon ha yimɓe en jiida wadde ɗum ɗon debbo kam e banggue foof ko poɗɗo wonde tan mesalal ene ñoota kadi debbo ko poɗɗo tan darade e fannuji foof ha tengti noon so tawi an debbo woni a ittama Mauritanie a yeehi Sénégal walla a ittama Sénégal a ari Mauritanie a ari aɗa foti wonde dariɗo gona ñootowo gona kadi dendinowo gona nehowo ɗum ni hayso tawi ni wona ni wonde ɗum ɗo wona wonde Mauritanie najo walla wona Sénégal najo kono noon aɗa foti darade darde yumma daroɗa darde debbo desaɗo e galle kono kadi daroɗa darde gorguilaɗo nde wonno ko debbo woni rendo ko debbo tigui wawi fewnude rendo kono kadi debbo ene wawi bonnude rendo ha tengti noon e oɗo saaha gonaɗo ɗum noon ɗemɗe nana moɗodira pine nana moɗodira tinnoɗen nanguen enɗemeje meɗen kono kadi ndenen fina tawa meɗen ndenen kadi gonka meɗen e enɗemeje meɗen golle ma jooɗi peewi sohna Raky haalama waɗi fayida no feewi nde temno debbo ko kam yañata kala so tawi anani mi jiidama Sénégal ko debbo so anani mi jiidama Mauritanie ko debbo ceerno Samba en jii aɗa naayi to banggue fina tawa no feewi aɗa naayi to banggue culture meɗen no feewi no feewi no feewi ka jaydiyanke ka foof kadi a jaɓɓima ɗo henno jaɓɓugal payodingal wonande équipe dande leñol guiwnoɗo ha to Sénégal ko an yuɓɓini ɗum ha golle ɗe payodiri holno jiiruɗa hakkude ɗeɗo pine ɗiɗi kadi a yaadi kadi nalankoɓe hewɓe mbaɗanima artomi e ndimbadiyaji holno jiiruɗa pinal hakkude Mauritanie Sénégal ha tenti noon to banggue leñol men enen fulɓe to banggue oɗon culture holko mbawɗa artande men ha ɓuura yaaji Allah jarama musidɗo Abdoullahi Sarr mo Walf TV suudu men gonga no mbiɗa ni eɗen dilla to banggue pinal to banggue fina tawa eɗen dilla kadi to banggue développement social kono ɓurɗen kadi ɓuura heerade koto wiyete développement culturel finde muɗum falila alhamdu eɗen jogui ONG wiyete ko OMPEC organisation mauritanienne pour l'éducation et la culture jangde e pinal duuɓi capanɗe nogas e ndilla hen koye pinal ko ɗum jangguɗen ko ɗum ganduɗen no mbiɗani en dusinalankoɓe hewɓe Léopold Sédar Senghor o meeɗi haalde konngol o wima la culture avant tout et après tout pinal
idi fof wattinto fof mawɗo men Amadou Ampate Ba o haalino konngol kadi o wi neɗɗo kala ko mbawɗa wonde aduna gardo nos valeurs traditionnelles tout en s'ouvrant au monde moderne kedduɗen e gande min fina tawa men kono noon kadi kutorɗen kesam hesako finde mum tan ko mbiɗa ɗo ko sen ɗeɓi famde namdal ngal ko ɓoyani ko Elage Baba Mal o ari nakshot yuɓɓide 37 anniversaire maritare makko no mbiɗa ni tigi tigi eɗen jeeya tigi e dariɓe e golle ɗe ha wayno foti wanni machallah saabu enen kalfino commission communication hakkude leydi Mauritanie e Sénégal keerol ala ɗon gueɗal kadi keerol heƴani ɗon sa ƴeewi keeri ɗi koye guilay temps colonial tan ɓe gari ɓe pawi ɗum e dow men kono wona ko men sababude so tawi ni en duttima ni ha dow seeɗa yummen ha wawi bamen aran ɗum ko gueɗal ceerno Boubou en mi sikki ɗum tan yoni haalde en fof ken gotum kadi leydi Mauritanie e Sénégal so tawi en ñalli haalde hen ma walla en kiiri men beeti e mbawa gasnude ɗum ko leyɗele gandanɗa hoorema ala ko heeƴi hakkude mabɓe sowona jaam ala ko heeƴi hakkude mabɓe sowona ɓinngu yummago e ɓinngu bamago ndeke noon to banggue pinal kadi pinal hannde ko hunde nde ganduɗa fartangue mawɗo bawɗo yoltude hannde caɗele kewɗe ha tengno faade koddigal e kadi ko wiyete média yeru tan onon ɗo joni e joni e jonde men tan a ɗiɓi wiide ni ɗo ɗo gonɗa cikkata gonɗa ko Sénégal ay fitti kay ko ɗum gotum donc ɓaali woni gotum tan yeru mum wooda kadi nanda hen donc pinal ngal ina joue un grand rôle mais les médias ne jouent un grand rôle ɗo gonɗa e joni e leydi ma Mauritanie ko addi mon ɗo ko to banggue pinal addi mon ɗo koto banggue développement mbiyen ɓamtare ndeke noon koddigal moƴƴal kañum woni gorondi e fof on kaali ceerno Boubacar e kanko sohna Raki wonde yummoto baba ga yummoto kadi leyɗele men ɗe leydi Mauritanie e Sénégal ceerno Abdoulaye heeƴi hakkumen taw ko jaam minen de Mauritanie naaɓe kala min jii Sénégal laajo min mbaɗata ko koye amen onon Sénégal naaɓe kadi kasalika mbeɗa yenanani jomam kadi jillu mon ngo mbaɗɗon ɗo on ɓeydima famde tigui tigui hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko leydi gotiri en jiiɗa wiide Sénégal en mbawa en jiiɗa wiide Mauritanie sinno wawno en wawno dañande inde dal ganduɗa hoorema ko inde wotere inde wotere inde nde Sénégal o yo Mauritanie walla ko Mauritanie Sénégal walla ko Séné Mauritanie hankkadi carte d'identité ɗum godani ɗum ko enen tan ɗum tan woni ko ɗum woni jaɓɓal meɗen kadi ɗum tan nafata en donc pinal ngal machallah eɗen mbaɗen hakke doole meɗen kadi eɗen ɗamini ɗo e dumunaji garoji yidde beele onon Walf TV beele mo gartuga e leydi Mauritanie s'il faut ni mbaɗen lappol ala ko koyon lappogol so mbaɗa andi nane becce ma wonde wurtinde ko mayani hakkude leydi Mauritanie e Sénégal e oɗo saaha mo gonɗen min beltima no fewi saabu komin jinno komin keɓiɗum e ma ha timmi ko mbiɗa ko ne selli mamin garto e ma kadi ko fate banggue culture hakkude Sénégal e Mauritanie ɗo yarata eɗo tolni kadi holɗo foti wawde kadi waɗede ha ɓuura kadi wawde ɓattodirde ɓesguji ɗi ceerno Boubacar Gaye en kaali ko fate banggue jokkere endam se mbi jokkere endam saabu en jii hirde hanki nde en jii ko worɓe mawɓe e rewɓe mawɓe tacci gaari kadi en jii hannde ko wayno so jeunesse waɗi ko yimɓe mawɓe jahata so inde waɗi ko mawɓe jahata sukaɓe saaha ɓe teddi taccude gam jandiral holko mbawɗa artande men jokkere endam ɗam ha tenti noon sukaɓe holno ɓe keɓitorto ha ko mawɓe joguino ko wasa majjude saabu elle woni koye ustade holko saabi ɗum holno mbaɗde eywa ceerno Abdoulaye Sarr eywa Allah jarama beltima no fewi haala ka eywa julɗo kam wasi muɗum mo ganduɗa sen yiiɗi raɓɓiɗinade walla famde tan Allah subhanahu wa taala o haali julɓe fof yo gon neɗɗo goto ɓe nango kadi e ɓoggol gotol eywo so tawi en mbayi noon tan ɗum koye konngol jokkere endam e gueɗel gongel ngel no mbiɗa ni e leewoy kon ustade ko gonga ay jiiɗa ɗeɗo leɗɗe ɗe jiiɗa ɗe goni nde copoƴƴi e ɗo ɗe nayi ɗo ɗe gona goote kono lekki ne yaha naywa ha ɓooya wala lekki ki heɓɓiteki wonta kadi suko yeeru ha mbawen famde mawɓe ɓe kañumen so sukaɓe godano mawɓe godata e needi ko needi woni foof kala garɗa tawɗa galle ɓe goni hoddiɓe amen guila fudde ko teddugal woni hakkude amen ko moƴƴere woni hakkude amen ko jakkere endam woni hakkude amen
ha bammanen nayi o tenko noon jiiɗa leydi Sénégal leydi Mauritanie wuro ngoɗa e wuro ngoɗo kala ko kewe mabɓe ko minen kala ko kewe amen ko kamɓe enen aroɓe joni ɓe enen ma heɗene ɗum paamen ko yaaɓe ɓe ne mbano ni enen so jeeyi wonko jangtete caggal men so neɗɗo ne miijo toujours ne waɗe hakkille mum ko tawmi ɗo ko tawde ko jokkere endam horom bonnu ɗum yomi waɗ mission am tan saabu gonnoɗo ɗo jaaɗo min ko min remplace mo hannde minni kadi komi jogorɗo yaade somi yeehi minni holko jogormi wiyeede caggal am mi waɗi hono ni joni ngal ɗo teddungal ko jokkere endam mowoni exemple comme no mana oɗo émission mo gonɗen e ngadiel ko waɗi ko e suude e Walf TV min kay mbiɗa setti ka an idi toon haalde pular ɗum minen min gandi ɗum saabu ngol ñande premiére émission o yewtama yewtere nden kadi yimɓe tini ɗum beltimi ɗum ay ɗum ɗo ko jokkere endam ko hirande mana leñol mum hirande leñol muɗum hirande mana gendi muɗum jokkere endam ɓurani ɗum hubbul waɗam minal imam Allah subhanahu wa taala walla annabi sallallahu alaihi wasallam wi noon wi neɗɗo yo yiɗ gendi mum gendi noon woni jokkere endam ay sa ala haajo gendi ma wawa jokkude endam gendi noon haɗani e galle haɗani e leydi nde wonno wiya ko galle wiya diwan wiya leydi ko ɗum ɗo woni sifa donc noon artude e haala ma tan ko yen duttay asli meɗen jettay needi ndi needi hanki ndi tawde ndi feewi kayri mbawɗen mahade ha mbawɗen wawde yuɓɓinde ko jiɗɗen yuɓɓinde enen ƴeewen ko rewi caggal men ko eteɗen fawde ɗum e lawol ngol pawene ɗon ngol so wona ɗum tan so haaɗiɗi men ɗo ha ɓe jonti en pawani ɗumen ɗo pawiɗen ɗo tan taƴat eyyi min e yiyandam ko noon pamir seɗen jiiɗi tan continue enen ɗo dari ɗon ɗo tawde pewal waɗi noon eɗen ƴeewe eɗen timtete enen gandi en mbaɗani noon koye men ken nehaɓe nde needi tawde enen kadi wonko kalfuɗen ko eteɗen fawde ɗum ɗo dari ɗen ɗo ndeɗon jokkere endam continue inchallahu rabbi so wayi noon tan ko ɓeydare men wonat no feewi mbiɗa sikki tan ko ɗum woni ko paami hen dal ceerno Bouba golle ma jooɗi peewi mi arta e ma seeɗa tan haade mi arde sohna Asmaw saabu eɗen jiiya saaha yimɓeɓe ni cikkata e dule mataw Mauritanie e Sénégal haydara jiidani ha tentino eɗen tina wona saaha sukaɓe jiyani beddodira audioji taw ko mettuɗi walla saaha jomumen ne mbiyane kaalen haala mettuga ha wodani sukaɓe yiide ene mettina hen holko jeeyi sababu ɗen gueɗe mbete wonde koɓe gandinaka jiidigal gongal hakkude mabɓe ngal walla ala hol asiya mbawɗa erade oɗo fannu eyyi comme no mbimi ni joni tan aɗa andi no mbiɗa ni yeru bonnowo hay e nder galle ma mo gonɗa mo kalfuɗa o a jogui sukaɓe ma a jogui moƴƴiɓe ma won neɗɗo hen goto gonowo e galle taw wona neɗɗo mo ganduɗa poɗɗo wade no ɓeyto poti wade ni kono so tawi eɗen piɓidiri tan e film enen jaggodiri ha tiiɗi ko hono ni nana ɓeɗo ƴetta audioji nelde Sénégal ko fewani nana Sénégal ɓeɗo ƴetta audioji tawde waɓe ni nene defando tan so ɓooyi bonnoɓe ɓe ene mbawi ruttade ganda donki dañde damal saabu yeeru ha mbawen famde makkatal mo karram ko leydi wiite noon tawde ken julɓe enen ko toon woni référence meɗen annabi sallah sallam ne yawi feere makka nde faye Madina ko leydi gotir nde yeehi o feeri makka o yeehi faye Madinaɓe jaɓɓima contrat mo fonno arde noon ɓe ha ɓeyto mbawa famde oto perɗo hammo ganda holi kanko ayno yeehi ndem nde poti andude o ruttiti ko makka o ruttiti ko totoje aññoɓe mo ɓeɗo gonnoɗo riwnoɓe mo ɓe waɗannoɓe audioji en berloɓe ɓe mbaɗen jiru e ɓen o ruttiti toon ɓen gandi kañumen gonno jumri dutti tuubi wayni foti wade ni ha joni enenne ko ɗon mbawaten timtade weddotoɓe audioji ɗi pewani ɗi to ummoto to ga ummoto en mbaɗat feere enen tiiɗen mbaɗen gonen défenseur uji tiiɗi hono ni jewte mbaɗi ni guurɗe ne mbaɗe kamɓe ɓe ganda ke jumri ɓe goni ɓe mbawa ruttade ɓe ganda wona e lawol pewgol so tawi kadi neɗɗo neldima hunde audio o adi an aɗa waɗa aɗa jabto ɗum ko fewani ƴetta ƴewde balma kalmu ɗum min ɗum woni ko mbiyatmi ɗum haye jewte meɗen tan walla e groupe aji men WhatsApp walla ko nandi hen saaha neɗɗo ene juuma tan tawi ka Mauritanie ni walla tawi ka Sénégal naji juuma tan mbaɗa hen ka fotani wadde caggal ɗum woɓɓe ɓe ganduɗa illeni keppuno tan yanande ma nde ɗon yanɗa jejjit tan ko bannaɗa e moƴƴere ko foof ɗum ko fi cokko e ma tan ha réseau ma yaaha laaɓa sa rena e tan ɓaɗiɗom taw ko endam ma kañumni ko heptiɓe to ɓe heptaɓe ten eɗen gandi kala ko dillinta kala ko findinde seyɗani nan mi haali ɗum mbi anabi sallah sallam wi seyɗani ko ɗaniɗe kala pindinde ɗum yokkudde Allah wone mum mo Allah huuɗi noon feere mum boni eyyi kono kala mo ganduɗa ñifowo seyɗani o ko neɗɗo malaɗo ɗum noon eɗen mbi yimɓeɓe tan yo tinno toujours ganda Sénégal e Mauritanie ko leydi gotir no Samba wini sen mbawini wiide tan manda ko sen Mauritanie walla muri Sénégal e ɗum ɗon foof sa yimɓe ne mbini tan alhamdulillahi rabbil alamin sinno wayano no fonno wade ni wata no wayni saabu enen ɓeɗo eɗen gandi Sénégal enen ndeɗo yewtere joni ko an créé ɗum
ka Sénégal naaje min komi muritani naaje an kere ɗum e nder leydi muritani yiddi ɓeydade jokkude endam ay ɗum ɗo ko hollude tan wonde ken neɗɗo goto sinno wonano ɗum ina wawno taw ɗum ɗo ala hakkille ma saabu ko ƴetta ɗo ko hande ne wayi hewde walla ko ƴetta ɗo hanki ne wayi hewde ni foof haqqille ma ne wone yiddi mana jokkude endam leyɗele ɗiɗɗe nde wonno jaam ala fof ko famɗi hen jaam ala ko famɗi hen ko ɓeyda woni ko ganduɗa moƴƴani tan wiiden fuso kono minen kam en jetta Allah men jetta mana dental moɗon ngal fof ha tengtan ma e suudu men walla inde suudu men tigi ko wiya suudu men ko inde men ko inde mami kay inde men ko hunde mawde nde wonno suudu ko haala ɗum men garto e suudu ko haala mawko nde tawno suudu ko haala mawka haalleji joni gajjel nde o eri wonande oɗo société suudu men SAS ma wini les société suudu men SAS ari kadi ko fewnidde ɗo ko kalten ko saabu ko murtannaɓe ko notti hen ko ma wi elle hay Sénégal naɓe nottaki ɗum Mauritanie Mali Gambie Sénégal nottima ko nonne kadi has SA wayi ko hunde hawnide ndeke firti tan ko eɗen jogui jorto gueɗɗe woni koye moƴƴande en gartaten koye bani men debbo poti darade hen gitten so tawi ko kumpa woni hakkunde meɗen mbawen ittude ɗum so wirnago woni hakkunde meɗen mbawen ittude ngoɗon wirnago mbawen andude hol jokkodiral ngal mbawaten walla ɓeyden jokkodiral ngal ha gueɗe meɗen mbawa yuɓɓude e oɗon fannu ko heddi ko gam ƴettu ummade ɗo enene wona soit murtaninaɓe jahata Sénégal gam ƴeewoyde gila e ndefuji men so tawi ko ndefuji ganni walla ni ko ndefuji kesi garɗi joni walla ni ɓe Sénégal naɓe kadi wadde noon to banggue murtani walla ni ha e banggueji goɗɗi ko hunde e ganduɗa fewde ko hunde yonde nde wonno moni kala won fannu mo jogui mo jiida e fannu goɗɗo mo jogui o wadde noon sa addi ko ma minne mi addi ko yam goto men foof ma ɓeydoro wawa naftude goɗɗo o kañum nene kadi wawa naftorade annene ko joguiɗa ko ɗum noon wona gossigu no yimɓe mbaɗanno gila nden ni wadde enen ha hande mbawɗen wiide tan yontaji ɗi ha joni ene timto e ko hanki ko nde wonno hanki o foof e mbawi wiide hanki o foof tan moƴƴi e mbawi wiide ko hande o boni kono noon ko hanki ko ƴetten hen ko moƴƴi ko ganduɗen eɗen mbawi wattude hande ko moƴƴi ko mbawen hen hutorade ko ganduɗen kadi hande o ene wawi laññude meɗen goppen ɗum ɗon ƴetten ko moƴƴi ko mbatten e ko hanki ko gam mbawen ɗum nawrude yesso gam mbawen nawru ɗum yesso ko hunde wande fayida no fewi saabu eɗen gandi hanki to banggue worgo wiyata ko sagginta so wona nana Amatijani Baal ene haala Baal Amatijani deke eɗen garti hande so tawi a yi ko wayno keerol hakkude leydi Mali e Sénégal ni hulɓini seeɗa firti ko won hoɗɓe o to banggue hoɗɓe gaɓe ɓe jiida pine sa yi hakkude leydi Gambie e leydi Sénégal walla leydi kerɗi fof kono sa yi hakkude Mauritanie Sénégal ɗo oɗo banggue de deeƴi hewani caɗele hewani wona gueɗe ko kamɓe ndendi kamɓe goni neɗɗo goto ceerno Samba Ba kamɓe wonɓe e neɗɗo goto pinal wonani tan e ɓeɗo nalankoɓe yimoɓe eɗen jogui woni pine goɗɗe ko wayno waɗoɓe mogoji ko wayno pine men ɗe comɗen gueɗe kewɗen e nder a tan ka hande kumpitiɗo ko fate banggue gueɗe pine ɗeɗo henna woni diltowo ko fate banggue culturel ɗeɗo gueɗe beete oɗon jogui yuɓɓinde ko fate banggue pine hakkude leydi e Sénégal taw wona tan to fannu ɓeɗo nalankoɓe taw ko pine men goɗɗe ha leƴƴi ɗi ɓuura wawde battodirde walla ha leyɗele ɗi ɓuura wawde battodirde Allah jarama Abdoulaye Sarr duttoɗam tan nane seeɗa koye ko ceerno Bouba haali ko mbi sikki darde mon e garangal moɗon ga e leydi Mauritanie haali foof saabu addi mon ɗo ko jokkude endam ummade leydi Sénégal ara ɗo waɗa ɗo yewtere walla tawtere ɗiɗo ñalɗi pinal ɗo e wurare guelel kono gonɗon ko jokkude endam on kay to banggue mon kam so Allah oɗo mbaɗa ko poɗɗen wadde heddi ko yimɓeɓe paman on ko gonɗuɗen dow mum ko saabu so woni tan ko jobdi wondin ne wawno wasde déplacé mon ummade Sénégal faade ɗo ko wona ɗum ko to banggue pinal ha joni e mbawa haalde jokkere endam gaga wonde men diniyankoɓe yimɓe islam tawa en kalani pinal hay diine l'islam ni ene gomdini pinal saabu so tawi hande a yi makkanajo tan ina jogui jarugal ngal waɗa tan keptinama ko makkanajo eyyi joni waɗa mehlol waɗa kaala muɗum keptinama ñarugal so tawi par exemple to leydi Soudan walla to leydi Érythrée to fulfulde woni walla to pulago woni kala hen mo jiiɗa aɗa wawi heptinirde ɗum sababude ñarugal muɗum woni tenue vestimentaire sen kaali tubankoɓe donc noon pinal ngal
alay sago ñoora hakkunde leyɗele ɗi e woni yeruji ɗi dokkuɗa nani to haajum ko banggue pinal woni réseaux sociaux ji ɗum koye pinal kesam hesago jeeya kono sukaɓe men hannde eɗen tesko aɓe mbaɗi hen gueɗe ɗe ganduɗa jooɗani min sahaji ɓennude mi yi goto e nalankoɓe walla fannu mo yaari omo haala e télé walla mo haala e réseaux sociaux omo yenna nalanke murtannajo ɗum wona hunde fewde hani jomum joofo an ka murtannajo mata kanko serna ɗum mata kanko ɗaminaki ñalawma o ummo leydi Sénégal o ara ga taw adden ko murtannaɓe donc aɗa wawi haalde ko musma walla ko mettuma kono hoto jaab sendu leyɗele ɗi so tawi won probléme won hakkude ma e nalanke hono ma walla won caɗele yo ha tan e hakkude ma e makko kono hoto sendu enen de kam kala kono sena hakkude leydi Sénégal e Mauritanie en jiiɗa saabu ko leydi gotiri ko leegal gotal ko diwan goto ewa ruttade namdal ma to fate banggue pine eɗen jogui eɓoji ɗi ganduɗa hoorema so Allah jaaɓi eɗen hen nde wonno ko banggue nalankagal gonɗuɗen amin jogui ɗum ɗo wiyatno boîte de production wiyete ko SP events SP events ko salle pam events ñande sappo e jeeɗiɗi so Allah jaaɓi juin min puɗɗorto ko nalan goto mi Ablaye Ndiaye caggal ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi amin ɗamini ittude nalankoɓe Sénégal addude men leydi Mauritanie taw ko nalankoɓe mawɓe e sukaɓe ko yidde andinde tan enen ala ko woni darde men so wona leydi Sénégal e leydi Mauritanie jiidi yumma jiidi baaba ɗum en jaɓat ɗum paamen ɗum so Allah welama waɗi hunde bandiraɓe yimɓeɓe yo jaɓ ɗum kadi ayi ko mbiyeten wonde jokkuɗe endam ko foof sa duñi ɗum a yerƴi ɗum tan tufde jofrande ko tufde jaam la paix jaam ɓuuri hammade so jawi jaam ala jaam a jultaki hakkude leydi Mauritanie e Sénégal ala ko yiɗi ɗum so wona jaam ma fotani poɗɗa hersude wonde bamma walla ponɗo wonde sehilma walla ponɗo koddiɗo ma jaaha tan aɗa jooɗi e réseaux sociaux aɗa haala ko wanma ɗum en jaadani ɗum donc noon to banggue mugoji ma en mbaɗoy hen sukaɓe nalankoɓe saaha foof eɗen guittaɓe Sénégal ɓe gadda Mauritanie mbaɗa mugoji finde ko kaalaman ko tan saaha joni garowo e mbaɗani publicité kono noon ko wayno yero comédien e ɓiɗo Mauritanie goto wiye Big Baba hande kamɓe ndendi gueɗe mabɓe aɓe mbaɗa to banggue mugoji donc firti ko Mauritanie Sénégal aɓen ɓeyɗo ñodde donc noon so ɓeyɗo gasa ɓeyɗo gubba gaska yaji kon lugguitta oɗon kaala oɗon mbaajo oɗon tindi on tiftin kono population surtout génération joni o concurrence woni fotono ko positive saɗa ñemba ko moƴƴi saɗa ñemba ko feewi ɗum noon to banggue pinal ngal so Allah wi SP Events so Allah jaaɓi inchallah amin gara e moɗon doole e Walf kam so Allah jaaɓi inchallah koye partenaire uji amin ɓurɗi tiide so Allah jaaɓi suudu men noon kam haawi hoore muɗum ɓe ngala sowona suudu men golle ma jooɗi peewi nde tawno nde dañƴen oɗo hen émission suudu men to Walfadjri wonno koɗo men gadiɗo ko Dande Leñol woni Baba Maal wonko haali hen ko yaaji ko fate banggue hande yewtere nde ɗo hen pulagu kono kadi a haali ɗo hunde mantinide yimɓe ne poti rentade to banggue réseaux sociaux o gam wiide an ka Mauritanajo walla an ka ɗum ɗo ka Sénégal najo jomum rewɗon haali hen ko boni taw noon en jejjiti ngoɗo maayo ko eɗen dendinko enen fof ken ɗani ɓe ɗani tan payi Dakar ɓe ɗani payi Nouakchott ɗum noon firti ko en neɗɗo goto ko en culture goto ko en leñol goto ceerno Amadou Moussa an caggal nde min calminima min juurima min dokkuma konngol holko mbawɗa artande men e mbaadi tigui rigui yanji hakkude koddigal ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ɗo maayo wonani keerol ɗo a jarama Sar mi salminimo kadi mi salmini dendagal plateau o foof mi yettiɓe kamɓe kala yeɓoɓe kadi kañumen calminama et puis ɓe jettama ɓe juurama ko weltare mawde so tawi ko Allah e oɗo plateau mo ganduɗa wona plateau ɗo lumiére heewi wona plateau ɗo climaji guttata kono ko plateau naturel mo ganduɗa enen joyiɓe ɗo ɓe eɗen gandi ko kalten ko kowona ɗum noon komin ɓuurma wonde jambaro ɗum mi haal ɗum bandiraɓe nana jamaragal ngal woni sa daari ko ɓurnimi ko tan ma andu ko nder maayo gummimi joni mboɗo leppi seeɗa ceerno Boubacar Gaye nan ɗo ceerno Samba nan ɗo sohna Kiran ɗo Abdoulaye An nan ɗo so tawi a rokkiri kamɓe fof aɓe keeɗi min ne gari min de haram joɗade plateau ma jaami ha less maayo ɗum ɓe jii ɗum ɗum noon ko noon ko weltade no feewi Sar kadi ɗo gonɗen ɗo eɗen tini en gonani Sénégal eɗen tini
en gonani muritani holno ɗum amnorto tinɗen gonɗen koɗo hakkude ɗo sabu gonɗen koye nder leydi muritani e jaati e commune darel barka a haali e fuɗɗode émission o eɗen coyno o to banggue leydi witendi sénégal haalde seeɗa e ngal ɗon jokkodiral eɗen mbawi wiide en pamɗiri ɗum kono ko jiiɗen en pawi hen guite meɗen kam eɗen mbawi settade pour yimɓeɓe ganda ɗe leyɗele ɗiɗi so maayo ngo serndi nene ɗe ceertani serndiri ko administration française woni ɓen colonial arnoɓe ɗo no hokka yeru dabɓo hande maayo ngo nani sa ƴeewi a nokkiɗo leydi wonande anduɓe to banggue gueɗe leydi ɓe sa nokkiɗo leydi a yi oto banggue sénégal a nokki toon leydi sa waɗi ɗum e laboratoire a testima to fof ko gotum leydi ndi ko gotum leydi woni ɗo ndi ko gotum e woni toon fof ko gotum leɗɗe ɗe gonɗe ɗo murtode casɗe e gawde e ko way noon nan oto banggue e sénégal nane ceernajo ari hen ceerno boubacar gueye o haalino wonde paale murtannaɓe nan to e sénégal paale sénégal naɓe nanaga e sénégal holko waɗi ɗum firti ko yimɓe goodi ko adi ndeɗo feccere ene wooda ɗum il faut yimɓe paama ɗum nokkuji goodi walla nokku woodi ko adi france naɓe ne gara ene mbaɗɗo colonisé yimɓe ɓe ɗum ɗon noon ene weewi famde pour ɓesguji ɗi ko kaltan joni joni ko yonto ngo pour faama ɗum ene weeɓi hono ɗe jewte sene mbaɗe tan aɓe keeɗo aɓe daara maɓe gandu sertani koko serda ko serda ko foof ne calɗen sertude dokken yeru goɗɗo joni joni monsieur pamne haala wonde sa yi pullo walla neɗɗo mbaɗo wonde foof ko érythréen ajo ko soudan ajo ma waw andude iwdi makko e mbaɗi ɓornugal walla e mbaɗi sifa alhaali golle makko woto goɗɗo yen leyɗel taariɗe en ɗe sa daari leydi ndi aɗa yiya neɗɗo o ganda mbaɗa devine leydi ndi ummi kono a meeɗata wawde serndude neɗɗo ummo muritani taw ko biyo mbimi jiyama sénégal mbattamo e muul muritani najo jagguirtamo tan ko muul sénégal najo fuutanke biyewo mbimi wadde firti ko ngoɗo maayo on kaali hen ko heewi kono il faut duttoɗen hen caggal ɗeɗo guure tolnodirde ɗeɗo guure ɗeɓɗe yerodirde wonko allah waɗiri ɗum ɗeɗo guure aussi jahodiroje wonko allah waɗiri ɗum wonko woni ɗo jimmi wiide ko so jaggama ko kañum woni ɗo so accama ko kañum woni ɗo ko hunde tinde woni ɗo woni ɗo ko jokere endam d' abord ko endam ɗam woni ɗo par ce que jokere endam ko ma endam taƴande jokke ko endam ɗam adi wonde ɗo caggal mum ko jiidigal ngal caggal mum ko jotodiral ngal jotodiral ngal ni ko ngal ɓoyngal mi haali ɗum e nane ko heddi ko so tawi laamuji kuccani e ɗum ɓeydade jokkodirde ko maayo ngo taƴi ko walla ko administration française taƴi ko yo yimɓe ɓe jiiduɓe ɓe yo jokkodir ɗum yo ñotodir hodduɓe ɓe ko hono noon laamu ngu aussi no waɗi hen effort aji eɗen gandi saabu sa daari hayso no tawi ko boɗejo laami ga e nder leydi Mauritanie so tawi jooɗima ɗon président de la république bawɗo wonde foof fooɗat téléphone walla fooɗa message muɗum neldamo mi waɗima félicité ya jogoro jam mi hisɗiri ni jokkodiral leydam sénégal e leydi ma Mauritanie holko waɗi ɗum ko ngol ɗo didol dande maayo ngoɗo maayo so arano ɗo hayso kaalowo ɗemgal kaalowal to e sénégal biyetegal wolof ngal woni ga hen président walla gonɗo ga président ko sénégal najo so président welama waɗa so mettama kadi aussi acciri noon kono noon ko woni ɗo henno ko ɗum saabi jokkodiral ngal nanɗo par ce que wonko yimɓe gandi hen wonko laamu ngu andi hen wonko murtannaɓe gandi hen wonko sénégal naɓe gandi hen hoɗɓe e ngol ɗo didol maayo wonko ngol aawi ɗo wonko ngol jokki ɗo hay laamu ngu wawa ɗum tajde hay laamu ngu kadi aussi wawa ɗum bonnude hay sinno ɓe gaddi janggo e jaam sarde combaji keediga ɗi keedi to aɓe pellodir ko kamɓe tan pellodirta oto manam eɗen mbiya yo Allah dandu saabu ko yonno hen 89 tan yoni wadde ko heddi ko enen ɓe jiidaɓe ɓe hoddaɓe ɓe jotodiraɓe ɓe jiidaɓe ɓe ko enen ɓe jokkata ko woni ɗo henna ko so hon ɗum ɗo kadi ne waɗe tan eɗen gandi ma jokko te ma ɓeydo jokkade ɗum noon ko ɗum jinnomi ɓeydude hen jaafoɗa saabu ko plateau belɗo tawi mbaɗɗo libre no mbinomi nane kilim jimani ma micro koye junggo jagguɗa aɗa ɗum noon fof sinno studio wonno aɗa jogui ko waɗantuma ɗum kono alhamdulillah vraiment ko plateau original kadi hawri kadi koɗo hawri ɗo yewtere suudu men ɗemgal pulaar e nder Walf TV saabu hay goto miijunoy ko ɗum e dumunaji jawtuɗi kono ko yettere Allah yettude aussi Abdourahmane Ka Gadiel saabu darde makko saabu yidde makko ɗemgal ngal wadde ko waɗi ko ha ɗum ɗo laati ceerno Amadou Moussa an golle ma jeeɗi peewi attaye on e yare
tewo waɗama e cette tigi rigui on jii juɗumon nani sagataɓe worɓe ɓe wadɓe fayida ɓe Ibrahima Ba ko nonne kadi Hamme Sall ene wondi bayla aɓen ɗo hen daari hen darde fayidinde no fewi ma on laar ɗum ma on jii ɗum no musidɗo men ceerno Amadou Moussa an wirini ɗo ɗo joɗiɗen nde eɗen gandi niɓɓiɗi no fewi kono kadi ko niɓɓiɗi ko kala hatta men wadde nde tawno wona studio gonɗen climatiseur ala ɗo lumiére kewɗo ala ɗo gonɗen koye libre eɗen goni e nokkuji men saabu eɗen gandi ɗo hen kala yimama leele ala foof ɗo leele yimaka ɗo ala foof ɗo jaaru hoɗani ɗo deke firti gonɗen koye saaha men gonɗen koye nokku baɗɗo fayida gartiren koye ceerno Boubacara Gaye émission men wiyete ko suudu men so wiyama suudu tan eɗen gandi joom suudu eɗen gandi joom galle eɗen gandi holko mbawɗa artande men seeɗa e ko ceerno Samba haali ɗo henna ko ha tenti noon ɗo gonɗen e nder réseaux sociaux o holno mbawɗen altorade ɓesguji ɗi haɓe mbasa wadde haqqillaji mabɓe murtanaji so haali alaa Sénégal najo yenna ɗum walla Sénégal najo so haali murtani taw ganduɗa kene ɓeydo segde taw ganduɗa wonko mawɓe men gawi e ngoɗo maayo ngo wonko awaɗo tigui ɗum noon mi rokka mon ataye alhamdulillah moƴƴi machallah Seydi Sarr no mbiɗani gartanmi seeɗa e banggue suudu men no mbiɗani eyyi so suudu haalama suudu manam konngol suudu ngol ko suturu woni suudu ene yaaji noon kala ko ɗo haala suudu ko hunde nde ganduɗa hurde wonko taari wonko woni nder ene reeni ɗum e yidde artude nde mbiɗani seɗen jiiɗi wadde feere réseaux sociaux he tawde groupe aji WhatsApp ne goodi groupe aji WhatsApp ɗi hay neɗɗo wonko haalata hen ganduɗa so tawi ɓe ngari tawi ko haali ko fewani ɓe jiiɗoto haaldude ko jeyɗo groupe o hande comme ne weltare yeru ay weltare ne waɗi kuule exemple tan wadde sen jiiɗi yuɓɓinde hunde men guilay groupe aji seɗen uddita ɗum en mbaɗat hen kuule wona n'importe neɗɗo wonata hen wona n'importe haalata hen so ferguitere noon so waɗi neɗɗo kam ko aadi ferguitere so waɗi ene anda ko ferguitere yo jomum yaw tuubde rutto tuubo kono ko min tawi ɗum ko fitina eyyi so tawi min gondi hunde ne gollodir hunde il faut ɓe juɓɓina ɗum hay yewtere men ɗe jewtende ɗo wona n'importe haala kalata hen ko mbawɗen haalde fof so jeehi on ndendini onon noon ƴeewat gandon ko feewi hen e ko feewa en mbaɗon wona yiru tan dokkami ko nonne kadi hay sen mbaɗi enen yewtere groupe WhatsApp enen gandi toujours won konnguli jaltoɗi hen ɗi jaltoɗi gona jokkoɗi en ɗam ko pindinoɗi alay saago ƴeewen ɓen e ɓen hebde haqqillaji mabɓe réseaux sociaux seɗen jiiɗi hande eltude tan yimɓeɓe min e famamuyam tan mbaɗen bindande mbaɗen jewte mbaɗen jertinen kirjinen ko wawi wonde foof mani dañen no fotiri fof kam hay sugo 2% yawetaki saɗa waɗa tan saaha fo aɗa waɗa tan ma ko dañƴa hen ɗum noon mi rawiɗo seeɗa tan tawde manda ko palato wiide machallah no wonno jooɗi ɗo ɓe ne kewi goto fof ne foti haalde eywa mi rawiɗo ha yeeso tan inchallahu rabbi Gaye ceerno Boubacara golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo mbiɗa amen wonande suudu ko suturo kono kadi arti e yaññade e wasiyade sukaɓe nde mbawata tigui rigui wawde andude ko awa e ngoɗo maayo nde tawno eɗen gandi won piide kewɗe mbaɗaɗe ɗo henna wonko heewi ko woni ɗo henna en jii meftande mawde nde musidɗo men ceerno Amadou Moussa an mefti hen kono ne kadi sohna Raky ene wondi kadi e musidɗo men ceerno Samba ceerno Hamme Sall yewtere men nde ɗo henna eɗen jooɗi ɗo no Amadou Moussa an wirini en mbiyata ko Sénégal gonɗen en mbiyata ko Muritani gonɗen ko Muritani e Sénégal nde tawno ɗo gonɗen ala kalɗo mawɓe men jooɗaki ɗo nde yewtere mbaɗini ɗo kono so tawi rustima e lasli won mawɓe men mbaɗi ɗo yewtere yi ha rendi serna men ko gotum Muritani e Sénégal tacca janggaga keɓa gandal o tacci jangga heɓa gandal yi ha yettima kirɗeli men so mbaɗi ko bawɗi wonde foof enen foof en tawtote holko mbawɗa addande men ko fati banggue jokkere endam hakkude Muritani e Sénégal caggal nde calminɗa innirɗa eyyi en jetti Allah joom baɗe bawɗe baɗowo nde weela waɗiro no welira o weela joddiɗen ɗo e ngoɗo fongo maayo ngam yewtidde jiidigal hakkunde leyɗele ɗiɗi peccaɗe walla leydi gotiri
feccade ngam salade ɓamtare walla ma mbiyen ƴellitare ko wiyete Afrique ko mbiyeten ko maayo wona keerol Mauritanie Sénégal jiidi yumma jiidi baaba mbiɗa heewi wiide Mauritanie e Sénégal way kono yiitere ni daneeri e ɓaleeri koddi memandi kala tina ko leydi gotiri ko yummoto baaba ga baaba to yumma ga wadde noon enen ken neɗɗo gooto maayo ngo ari ko ha nguuren ari ko ha naftoroɗen ari ko ha gandanɗa hoore maɗa walla men to banggue gurdam kono wona to banggue ceeral hakkude meɗen saabu ɗum so tawi en mbi en ceeri en mbawa sernude maayo ngo Allah addani meɗen yen gurdugo wadde noon maayo wona keerol Mauritanie kala juɓɓinɗo hunde walla jiɗɗo yuɓɓinde hunde so pinal to yiɗi foof loore nde hello muɗum iwra adato miijade ko Sénégal wadde noon sa ari Mauritanie to banggue jaydeji Sénégal sa namdima Mauritanie naaɓe émission ngaji ɗi holno ɗi lelori kamɓe mataw ɓuuri andude wonɓe e Sénégal holno ɗi lelori sa namdimamoɓe ko dogata e gouvernement Sénégal ma wi sah ko kamɓe ɓuuri andude ɗum actualité ji Sénégal ne ko noon Sénégal naji mo mbiɗa foof wima mbiɗa yiɗi Mauritanie so haali kadi ɗemgal wolof kadi wiye bogganade Mauritanie waɗi noon ko leyɗele ɗiɗɗe keɓe hoddiɓe keɓe jiiduɓe pinal keɓe nanduɓe ɗemɗe keɓe saabu ɗemɗe kalateɗe Sénégal ɗe ko ɗen kalete Mauritanie hay e nder laamuji laamu kala walla neɗɗo kala jiɗɗo laamade so Sénégal jiɗɗa laamade koma pawa koyngal ma Mauritanie nde keɓa doole ɗum so tawi ka Mauritanie naji ne kayne ma faw koyɗe maɗa Sénégal ne mbawa hebde ko jiɗɗa ko sen ƴeewi hande ɓesgu Sénégal wongu Mauritanie ko nawtata to banggue faggudu e nder leydi Sénégal ko Sénégal naɓe nanodiri to banggue économie ko leydi Mauritanie ɓuuri wawde nanandeɓe e leyɗele keddiɗe par ce que toon ɓuuri hewde ɗanniyankoɓe Sénégal kono wona ɗanniyankoɓe ko ummade e galle natta e galle mum ko ɗum waɗi noon Mauritanie ne kadalika kala Mauritanie naji mo jiiɗa ma yumma ko Sénégal walla debbo ko Sénégal ɓe mbasa wiide noon mi jenggi taw mi nokki toon kono ko jiidigal meɗen way noon ko endam men way noon eɗen ñaago Allah tan joom baɗe bawɗe o yo Allah wallu meɗen no ɓeyduɗen nangirde pina ɗeɗo ɗiɗi no ɓeyden nangirde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi walla ɗeɗo leyɗe ɗiɗi mbiyen par ce que ko meɗen ndenta nde wona leydi tigui rigui hay goto hiti hen wawa yaade gaga heddindi alay saago noon onon joguiɓe médiaji ɓe woɗɓe joguiɓe pine ɓe heddiɓe ɓe to keedi ɗo e lowre goni nde moni kala adda contribution muɗum caloɗen ko waɗano hanki e meɗen gam peccigo meɗen nden toɗen ɗum ganden maayo ngo arani feccude men arani serdude men arani enen nandi indeji nandi pinal nandi ɗemgal jiidi ɓornugal jiidi ndefu donc ko gurɗon ko ɗum wuraga wadde ɓen ko neɗɗo goto ala ko wawi serdude men seremɓe men ko goto enen ndendi sernaɓe hande Mauritanie sa ƴeewi to banggue lawol tijani ko gotum hakkude mabɓe e Sénégal gandata ɗum so Daka yonti walla maggal Touba yonti walla Tiwawon noddi walla so Nimjat noddi walla ala so Medina Baye cikkata sah Medina Baye almuɓe muɗum foof goni ko Mauritanie waɗi noon ko enen jiidi diine ko enen jiidi pinal ko enen jiidi kala kalaji donc min belti e garangal moɗon ɗo ƴewde no gurnam Mauritanie naɓe sifori hollirde ɗum aduna o emin jarna moɗon eɗen jarna sababuji ɗi foof kadi ko weltare kadi fawde guite amen e ma e fawde guite amen kadi yiɗɓe ma e sehilaɓe ma ɓe garduɗa donc on gari ɗo
emin mbiya mon kadi bisimilla moɗon to nakshot mango nde tawno ko enen ndendi fof yo Allah junnu ɗum ha juuta yo Allah ɗaccu sababuji ɗi ceerno Boubacar Gaye min mbawa gasnude taw min kollirani ko woni yeru e nder adunaru ndu andi neɗɗo wona tan a heeɓi gueɗal tan jiya gueɗal ngal natta yiide ko foti rewde e maɗa ko walla ko poɗɗa wadde ko kanko Allah hokkuma gandal hokkimo martaba kono jooɗi caggal martaba o ɗum ɗon noon koye jikkuji nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jeeya koye diina men jeeya donc minen ɓesmu makko minen yiɓɓe makko minen sehilaɓe makko minen ɓe holli laawol wonde aduna ko jokkere endam min jeeyami ko toto babaɓe looti hande eɗen ɗo e wuuro Ali Guelel gummiɗen ko nakshot o ene jeeya ɓogge o ene jeeya ndulumaji ɗum ɗo o jeeya to ɗum ɗo wiyete ko gure ndenti holko rentini ɗum fittandu wotoru rendini fof moƴƴini ɗum fewni ɗum joƴƴidiri ɗum hollodiriɓe aduna o wiiɓe aduna wawa yaade gaga yimɓe jokkodirani endam wadde ko jokkere endam woni fof ko kanko heetti e cette ɗe kanko heette cette ɗe laara toon miswi wiyete holno jangguirɗa ɗum haade men bismade musidɗo men ceerno Abdoulaye Sall saabu yewtere men woɗɗoyi garta men tan meftande seeɗa saabu hewɓe ganduɗa ɗum fewnirte seeɗa eyyi ɗum ɗo wiyete ko miswi haade an ɓe jande yasine ma buɓɓe kadi nden to miswi ko e ataye koye teddugal Muritani Muritani sa ari hen a hirsanaka a waɗanaka ataye yama teddugal ma fuɗɗa raw donc miswi koye teddugal Muritani ɗum ɗo ko cette ɗe koye pinal fulɓe kadi jeeya fulɓe gandira ko nehde jawdi so nehi jawdi ndi ɓe guurda jawdi ndi saabu jawdi ndi wurnatɓe donc ɗum ɗo ɓe kowi wonde koye nder ladde koye ladde kamɓe ɓe guuri e ndiyam sa wone ladde noon a ala barme a ala kaɓirɗe kewɗe coppata ko leɗɗe gonɗe e ladde ɗe ko ɗen gurnat maɗa ɗen kutortoɗa cettaɗe ñiɓaɗe e leydi ƴetta leɗɗe keddiɗe ɗe jorɗe gonɗe e ladde jogorɗe wonde guiye ganje yimɓe ɗum ɗo kuɓɓaɗe ɗe naftorma ɗum waɗi ladde kala ko woni henne nafa nanna hen tewo kuɓɓa jeygol ngol huccira hen ɓendira seesi ha moƴƴa taw haydara bonnani waɗani haydara kadi ko ɗum nin aɗa wawi ñamde hen ha kaara haydara wattatama kadi a ɓuuretake o nguɗo juɗɗo joni ala to ndewata ha ɓuureɗa aɗa wawi ñamde ndamdi ndi hen laaɓa walla jawdi ndi ha laaɓa hayso kono yimɓe ɗi walla ka neɗɗo goto taw haydara kadi watta est ce que a jarama Seydi Sall bisimilla moɗon e miswi a jarama Seydi Sall golle ma jooɗi peewi min beltanimama no fewi ɗum noon woni oɗo hen tew mo laaraton ɗo hen woni miswi ala nebam ala haydara so wona lamɗam ko hunde wande fayida a jarama e haalama juɓɓu ko watka fayida yewtere men ari e woɗɗoyde kono kadi sikki ala Abdoulaye Sall Diallo mo nana toon e kala saaha ara kadi kañumne adda hen walare timmude ko fate banggue koddigal hakkude men e nder hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi guila ko ceerno Amadou Moussa wi ko arani woni laamu tubakoɓe ceerno Abdoulaye Sall caggal nde calmida ko mbawɗa arande men e ngal ɗo koddigal assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en ɗo e tel men Walfadjri to kadi ko émission suudu men SAS en jetti Allah en duwnima gajjel ka mo ganduɗa ma hokki fartague haqqilantagal wawde daranade fulɓe rokkude men gagueɗal e oɗo télé ɗum ko yettorade no fewi rutti kadi ƴeewi goto e gendiyankoɓe goto e dadiɗo goto gañal famille natɗo e ɓerɗe fulɓe kono Abdoulaye Sarr waɗi ɗum ɗon aduna foof rutti huccete muɗum en haala bandiraɓe ko nafat ɗumen cañum ngu ko cañum endam nde wonnon aduna kala ko jiiɗa hen ko sifaji ɓe mbi wonde ko ɓakkere ndendata gona wirkare kono ko wirkare ndenda gona ɓalal kono ko ɓalal ndendata gona tigui rigui gona huɓere kono ko huɓere ndendata gona galle kono ko galle ndendata gona leegal kono ko leegal ndendata gona wuuro kono ko wuuro ndendata tigui rigui gona diwan ko diwan ndendata gona falde ko falde ndendata gona leyɗele
enen ko ni rende men sañorino kamɓe jiidi e fannu kala kadi kamɓe ndendi kala nde won noon kala ko goɗɗo manka goɗɗo ne mankiri ɗum to goy dow suturu eɗen jaaha ha tawa hakkunde gala e miskino so tawi won jiguiɗo jawdi o e ala dilana ɗum dammowol daña ɗo ɓiri haɗen ɗum joore haɗen ɗum jalari waɗata ɗum ko waddema ko am koko am eɗen ndendi kala ndendiren ha ndeni ɗen ɓesguji ndendiren ha ndeni ɗen galleji soɓe reɗɗanno wima kalifa ma Allah galle somi yalti ganda gallam ko galle ma kala ko manqueno e gallam so tawi ganduɗa mi alano ɓe daro hen an daroɗa ha timma kadi nden jokkere ndam ha joni en tabirte barakallah yimɓe woto puuy woto ɗaye wotoɓe kawju saabu hay hunde woto ko serdi en saabu ko ɗum tawɗen neɗɗo ko asli mum mi tengtina haala ka hono gorko cubballo jontaɗo hono ceerno Bouba Gaye baɗɗo sababu taccuɗon banggue Sénégal gaɗon leydi Mauritanie ha mbawɗon joɗoɗo hande tigui rigui e wuuri men ganduɗa fami Bedel Barka walla wuuri Ali yen mbaw joɗoɗo kalden kaɗo haala ay ndeɗo jokkere endam tengti eɗen mbiyamo yo Allah jokku balɗe makko no jokkiɗon ɓe endam ni yewtere men ari gasi ha laaɓi eɗen gandi jamma ari oɗo lumiére mo jiya toon ko oto woni ɗo hen gam rokkude en fartaŋe ha mbawen wadde ko jiɗɗen wadde ko min goni ɗo hen koye ladde kono kadi sawdi amen kala ko guure sikki ala musidɓe tedduɓe yewtere men ko ɗo hen haaɗi haade men uddude yewtere men noon gartaten koye musidɗo men ceerno Boubacara Gaye mo ganduɗa Allah walli en gandodiri e mum ko juuti en jiidano e mum ha Allah waɗi jiidirɗen e mum ñande joom suudu président suudu men woni gajjel ka noddi ene yiɗi wadde manditare wonande fedde mum nde inniri yiɗɓe annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko fedde wande fayida ñande en gari ɗon en jiidiri e Aboubacry Ba mo ganduɗa en meeɗano yindirde mum ɗon jiidiri e Oumar Aykon Dia ñande hen kadi jeeya kadi e nder ñalawmaji mantiniɗi ha mbaɗɗen conférence juɓɓuɗo baɗɗo fayida ha Allah diɗon kadi ñande hen gajjel ka guila en jahani to Walfadjri jeyama ñande hen konnguli kalaɗi ɗon juɓɓudi baɗɗi fayida jokkodiral waɗi ha woni gardiɗo heblo sukaɓe Afrique sengo Muritani a jeeyi sababu taccude amen min Amadou Moussa an laay an ne wonde kanko ɗo hen Oumar Diop min gari ha Rosso min taccide kaɓirɗe amen kala caméraji ha e foof e micro ji hay caɗele gote wodani en deggodiriɗo Rosso ha jettiɗen wuuro Ali Guelel hay caɗele gote godani ɗum noon min ji teddungal ngal wuuro ngo rokkuma ɗum noon min mbi ko an rokki ɗum hoorema min ji teddungal ɓe garduɗa ɓe min ji teddungal ɓe gonduɗa ɓe ɗum ɗo noon weeɓani mawnine to wuuro mum weeɓani min sa ari wuuro amin ne wawi mbasa yiɗ ɗum kono minen kam min jiiɗum e wuuro ma gila tan to dow ha less moni kala ne rokkuma teddungal almami joom wuuro kawiraɓe mawniraɓe foof nanguirma ko an woni mawɗo teddungal ngal min keeɓi ɗo ngal foof ko an wona minen ɗum na min mbima yo juddu hen balɗe kadi yo Allah ɓeydu ɗum amin mbiya kadi guure keddiɗɗe yoɓe tinno ɓe nangto yimɓe mabɓe nde taw neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri neɗɗo mum minen komin jiiɗo ko amin parnoɗo ɗum kadi min jiiɗi wadde ɗum e guure amen ɗum noon ko hunde wande fayida ceerno Boubacara Gaye yewtere men ari e gasde han kadi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno yewtere nde mbaɗɗen ɗo caskon ko yewtere wande fayida ko fate jokkere endam hankadi ni konngol ma tan mbaynigu seeɗa yetti on noon kala ummiɓe Mauritanie ummiɓe Sénégal banggue fof joguiɓe mana médiaji ɗi guila e radio ji hay téléji ko nandi hen onon fof yo Allah yoɓon moƴƴere Seydi Sarr ne Pulaar wiyat ni kala ko maya radda ko jawgal defi moƴƴere nde wawde dañede ɗo fof onon godi sababu ha kemmi ɗum on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah teddi noon wona ɗum ko mi duuni mone mon kala garɗo ɗo yo Allah rokku ɗum sago muɗum barke annabi sallallahu alaihi wasallam mi yetti dendagal Mauritanie Sénégal e banggueji kala nano dandam ɗum noon Allah jarama on jarama ɓeyden tinnade ɓeyden nanggodirde ɓeyden jokkodirde ɓeyden yiɗidirde yo Allah walla en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hande an ɓe hewɓe nanɗo henno koko donki ummade ñaami cette ha nder e leydi gaygayɓe ɓe ko noon Allah walli kam min sar o wonno mboɗo andi haqqam mboɗo andi hooram koni hen no wayi musidɓe tedduɓe min beltanima on wonnoɗo hen ko Amadou Moussa an woni ɗo hen ko Laay an Oumar Diop min musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr ceerno Boubacara Gaye nonne kadi sohna Asma walla mbiyen Rakiba
ene wonde Abdoulaye Salli Diallo kono wonde kadi Hamme Sall ene wonde musidɗo men Bayla ene wonde kadi musidɗo men Samba Pam edde Ibrahima Ba e dendagal wondiɓe kala eɗen gondiɗo kadi e miñira ko men ndewon ne mbaɗat men attaya ene jarna men aadi men so jomiraɗo haaji ko saaha goɗɗo to leydi Mauritanie so hawre welede Allah.